lycée Mamadou e wattan deftere nde yimre gidgol gonga so yimɓe e gilli jonti jantede mi sifo giɗam mi haala ko woodi haa yino hoore ganduɗo gilli miijoji mum gonɗine yidde so gonga ɓuri yo jomum loppu ko joni lañal hoote ceenoɗo galle kiɗiɗo honnama noon jimol gilli hoote bawɗo ko tawaɗo wolde laaɓa jangu ko ndu piyami gonmi e woytade ngam ko gilli kattimi danade giɗam holko porta yernede tuggi daƴƴi ha totto e koode kettoɗe mboɗo yima gilli dillinoji ɓe kon yiɗodirmi jungino jumpa e miijoji ɓerɗe mawɓe durta e hanki sahaji belli jawtude mbeɗe pinde ñallam permiɗore yimde mi sifo mbadi mami jubba e golle suka tokoso mo hakkille mawɗo pamaro duuɓi mum fuu ya peeje jibinaɗo e diine mawni e sunna joɗɗo mbadi suɗori needi pinɗo pamɗo ganduɗo fodde podɗo darde mum ha kaltarni mo dande juuti nandi e tewda jalbi sudira kaalise kange wala toɗo yimɓe jaltane jeeɓa mo gita danwi nandi e ɓoccode e ñiiƴe cewɗe calngiɗe juuɗi daneje poɗɗe nandi e yeesode ɗakkude ɓawɗi yewɗino fino Allah joɗɗo mosomo jalata mere debbo debbiɗo kisɗo e sinno ɓuuɓde jamma joom ñamgolluji gendi e gimo fuɗataade giɗam mbiɗo ɓerɗe ko lampaji ɓernde maɗa wonani kam lewru e sanga jeewe ceerɗum nokkuji jimi e jimɗe juutat gaynani yoni seede yiɗɓe e yaadiɓe ngam giɗo ko an tigi pofranmi e kode kammo mi wima jayri sanga nde miijam fecciti pooɗe taƴi sotoji wirti dunde takki dande ma yona jaltaɗo giɗo nandande giɗo ma jeewaɗo sanga nde calli jokki e maaje laabi cetti jeeri e waalo yimɓe tooɓe jowiti e laaɗe ngerimi Aliou Samba Yero jaltaɗo ganndo maayo teddini gilli mo rendo pular to gangel yeri maayo fettalano miijo Maymuna tawa yalla haawa ina heedimi bange Samba Camne takki woɗɗani e Moussa Babandu kotowo mawka sirto joofa e ciibe haa yo waɗa ñiiƴe ceedo weltare mi anda ɓe daɗi e ñaw yeewede ngam yiide giɗam kaɗɗomi ɗanade giɗam mo miijotomi ustanami yeewede e jolɗe mawɗe ñalɗi e jammaji haa to nokku kelle e eere caŋi e badde kojole e guutuute to talli nguubi mbeɗe cuuɗi to bawɗe towɗe bobore e jarangaji jofano kulle mum won Allah to lelli jofata nanda e sarki ɗum ñagamo assalamu aleykum